من هذا بي يفرح المؤمنون نعم نوبن بيت ربي نصير الله يبلا نعم الله نعم فامي دي ينصر الله نبلا نعم دي شاوانا دمو هاجي نعم فامي دون مجي نعم وهو العزيز الله وني تدودو جاليدو بولدو الرحيم جرمتودو جولبي وعد الله فدور الله لا يخلف الله الله هيلون دوتاكو وعده فدور مكو ولكن كوني تن اكثر الناس وهيبه هيفربي مكه لا يعلمون غندا فدور الله سبحانه وتعالى ند والله جياب مون يعلمون كبه هيفربي غندي تن ظاهرا كوكو فيني من الحياه الدنيا دام دون غورن ادونا هيفرو اندي تن مانا كون وورده هيفرو اندي تن julagu kefer andiran mana ko remuru kefer andiran mana ko maadi ko nande de gede kefer anda mana babal on wuti fami do no moji kefer wi'ata ko minen alla alla ala kefer wi'ata non de wonno wanda ya alamuno kefer andi wahiran ko ko feñi nal hayati dunya e ngurnam aduna mana ko rendi e ngurnam aduna hum kambe heferebe anil akhirati gala khara kambe wafiluna biyebi jomerado wi awalam ya tafakkaru bele kambe kambe miijaki fi anfusihim e dar koye mabbe miiju ngo ganduda ne wawi ruttude be ga version ngo mabbe mi bersidi ngo marbe miijaki miiju ngo ganduda ne wawi andi ndabe ko ngoni ko fenade be dutto ya Allah subhanahu wa ta'ala abalam ya tafakkaru bele mana kambe kambe micitaki fi anfusihim to ko mabbe ma khalaqallahu Allah kay tagani fami de Allah tagani fi ani as-samawati dido kamuji gondi do wal arda deedo e leede ko ma baynahuma Allah tagirani ko wodi lombi hakuni de asman ko illa bil haqi sawana gong Allah tagi do tan ko do gong wa ajalun e laje musamman innade kala ko Allah tagi ma tagen dum lajal ko hokkata barkam be jiha dum nanda wa inna kaseeran ko heewi minan nasi heferebe yimbe bi liqa'i rabbihim qatal jomi kafirun ko bi yottubi gogbi nan bi ko ummital wodani nado ma yitan wonti leedi e huude meeda wonto leedi modara wonte nan walam yasiru jomiradwi le kambe kambe jahani fil ardi e leedi he yanzuru on sahabe jeo fa kana holno laturi aqibatul ladina wattandeji be min tablihim idibebe jidi ganduda be niyo kalkaba kalkira ko fenno duno labe bare kambe kambe jahani be jeo ben kodande mumen no bay yewde be jeo mbe be dento be ganda so be badi ko ben bannoko ko don tambe de wata kanu be de lati ma shad minhum lati no buri be satude watan mana dole adi e samude be buri satude be do dole kono be kalkaba wa asarul arda ben urnobe battane leedi urno mana remuru urno mana hewde mana kubeje jodde beje towde urnobe kala ko neddo no rokke be kalkama amaru ha be ngurnama ben kadi ndokkama e ngurnameje akasara ko buri hewde mimma amaru wa e beedo ko ndokka e ngurnameje ko ja'atuhum adimna beedon rasuluhum nulabe mabbe bayyinati mana hujjaji bawo hujjaji labdi kono fama kana allah foraki allah yadhlimuhum o lefte beedo o leftere mana to nyangi to nyabe tan mana o leftere taw be badani ko e leftebe walakin kuni kanu belatima anfusahum ko e mabbe yadhlimuna to nyi mana sabi fenudu mana nulabe marifti kana lati aqibatul ladina watandeji ben usua adunobe boneji burdi bonde be ganduda gollino golle bonde an kazzabu bonde be penni bi ayati llahi ayati allah jeddu de tata deftere allah a wawade ko boni ko buri dum allah bi mi wini biya ko fenade yi arwaadru ko burdum bonde wadde be ngaddi ko buri bonde yeddude ko allah haali allah wi ko ni mbi biya mi ala hay wona gongne jabaade awa wadde ko buddum bonde fami marifti aqibatul ladina batandeji ben asaa'u summa kana silati aqibatul ladina batandeji ben asaa'u su'a bonnunobe bonande burde bonde an wande kazabubi penni bi ayati llahi be kawiseje allah kanu be lati bi haydere kawiseje yastahzi'una an jalkita الله الله دي يبدا الخلق كانكو مانا فودي غودو تاغو كانكو تاغي ييمبه ثم يعيده تاغال دوم او ورابه كادي او وورتي نابه روتابه ثم رفتي يديه كو فيوده مابه ترجعون دوتوته دون الله يرجعون بين دوتته جومرادو ويوم تاغو مساعه نياني داري دارغا نياني دارغال داري يوم القيامه ويبلس ان دجا المجرمون كافر
jango laxar kefe do suuciri Allah ala ko do kay wiyata ko fenan do ay aduna kono so tawi ko tonto Allah subhanahu wa ta'ala yesmako ala la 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 kefe kefe dojjet sabi wala hujj fami yawma taqumu sa'atu yana dari mana darnga yublisu yana dajja al mujrimuna mana wadan bone min qida'i hujjatihim tajgul hujjamabe yawma radu walam yakul lahum la tanaki min shuraka mana rendi dib mabbe shufa'a tefore ay bibi biyanno be do so bi dari mi yeso Allah be do ma tefan be Allah Allah yafobe kala ko banno be ngala tefore yeso lam yakul lahum atanaki bima la min shuraka'i imrad e be dewannobe be biyanno ma tefa be yeso Allah be de latanaki be shufa'a tafor wa kanu be latima latino ma shuraka'ihim rendi dibe mabbe kafirene ben ko yeddobe be en dandino e boneji mabbe be biyanno ko be min deybe en en dogabe en dandino e boneji mabbe mi moli Allah ko wona min en dewndo fami ami don no mojjite namu be latimbe bi shuraka'ihim nam renditibe mabbe kafirina nam mana ko yeddube nam wa yawma taqumu sa'atu nam nyane dari darngal nam yawma zin on nyande de odo ko ta'kid yatafarraquna ene serta julbe hefere nyane darnga dari don jira julbe kefere certa gorfo ya galle mum nam taqumu sa'atu ene dari darngal yawma zin on nyade nam tafarraquna mana ene serta julbe hefere fa ammal ladina nam halan masobe ciiti gor foto fay nama ma joni juddu gongina Allah holto fay jomiraadi fa amal ladina tay ko ben amunu gongimbe Allah wa bin salihati bin gondi golleji mum fa hum kambe fi rawdatin ngoni mana e zarde biere al janna baruna mana e beltina amal ladina so tawi ko ben foru yeddube Allah be wakelbu be penni bi ayatina ayja min al qur'an be poyo ke nyeddi kadi wa liqa'il akhirati be potal mabbe jango la akhir ummital mabbe awlai ka be do fil azabi dirjim yengu left mo hodaruna mana be tawna nam ba halimi kambe dido nam fami goto wa halimi do fay nam fa subhanallahi sanare koy wodani Allah nam koni chenne Allah nam ngare mbare Allah ko labdo labbine Allah subhanahu wa ta'ala nam woni ngare njule nam woni mana on badi Allah ko gor Allah ko dum wi nam ngare njule nam subhanallahi koni njule ne Allah nam koni chubhine Allah nam ngare njule nam bi mana sallu hina tum suuna saha mana de kihide naati e der modon saha ne naado ne der kikido onon gare juule nam juule lid nan don salatanil maghrib wal isha juule lid nan non juude futuru nam juude geje nam hina tusbihuna e saha de naado e subaka saha de weeri subaka fofi ni de mana on saha juule salatu subu juude subaka nen don nam walahu alhamdu ana wadani allah jator fi samawati to asmanu jwal ardi elaydere wa ashiyan e kikidaji ne kayne ana wadani allah manan jul jullu takko sanen don wo hina e tumuno mo ganduda saha tuzhiruna ne nado ne waktu jollor onde julde wonde nen don julde tisbar nam yukhru jul hayya allah ken mana en yaltina mana ko wuri nam mayit mana e ko mayi nam yukhru jul mayita nam Allah ni yaltina neddo ana gananda hore ma e ko mayi neddo mana ko tobbere ko tobbere yaltara tobbere ko ko mayi ami de badde neddo Allah ni yaltina ko wuri ko mayi yukhrijul hayy min al mayyit Allah ni yaltina ko wuri be ko mayi o yukhrijul mayyita Allah ni yaltina ma o mo yaltina kadi ko wuri ko mayi do o mo yaltina mana e der boccode ko wuri boccode ko ko mayi no fami yaltina hen ko wuri wa yukhrijul mayyita Allah ni yaltina mana ko mayi minal hayy mana e ko wuri wa jetta mana boccono yaltina e gertogal wala wa yaltina mana e diwuri diwuri ni wuri boccone ho mayni do ne yaltido ko ndiyam bolam fami wala wa yaltina tobbere der neddo tobbere de ko mayni fami yo fami do no moji yukhrijul hayy Allah ni yaltina ko wuri minal mayyita e ko mayi yukhrijul mayyita wa yaltina ko mayi minal hayy mana e ko wuri nam wa yuhyi al-ardha Allah ne wurtina ndido leedi o wurtina dum pudi baada moti ha caggal yordeni Allah ka ko ni tembe tembe no Allah to bi seedido leedi leedi dimme heccida di jalta hen puda ka zalika ko non kay on koyemon tukhra juna jaltirtone goble on pudan no bawri fuddi tani ko non pudi ton jango so do ngimo yeso Allah naam amin ayatihi ene kawi seedji Allah kolloji kattande makko de an khalaqakum ande Allah tagi on turabine leedi sabe ko hero tagi bamon adama umma refti iza da'akum Allah iza antum nek yo onon basharun kon mana yimbe be ganduda en badi cew e ji jam
bamun ko leydi boliri maha darna ko heno taga onon non gado non badi tew e jijam nam mi do no maji nam Allah tagi on ko leydi nam ha sabu ko hen lasde mon immi no odon badi tew odon badi jijam nam na do ko Allah tan wadde dani do ko kawis kollow Allah ko Allah katande makko de gonga nam nayati nam jiyay katande Allah kolloje Allah kay gonga ko gonga an khalaqakum wa anta tagi on turabin mana e leydi nam fami do no moji nam marifi idha antum nam de kiyo onon basharun nam kon yimbe kon balli nam odon badi tew e jijam nam tantashirun odon charwo e leydi nam wa min ayatihi ene jiyay kawiseje Allah an wande khalaqalakum wa tagani on min anfusikum e der koy mon azwajen chuddibe ba men adam yummen hawa koy der makko yaltina do jiyaho kawiseje Allah tigi gorko wana debbo ko gorko sino debbo kam hawnaaki en jidum de debbo ne jibina wana gorko tan jonjon tan do de min mum tan debbo yaltina hen tage daro en wuri ko kawisaji Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah badi dani do jaw kawisaji Allah min ayatihi jay kawisaji Allah an wanda khalaqalakum watagani on min anfusikum imrada e der koy mon azwajan mana suddid amido no moji ngi do mana e bangi nana baba adam wasairin nas min nu fatir rijali wan nisa'i do yaltin on ciagal ko hedde yimbe ko fu o tagi be don tan hakunde koy der tobbe hakunde rewbe worbe nam katande Allah ko Allah watandani nam taskunu ilayha nam Allah badiri yaltinde gor debbo e der gorko taskunu ilayha ha mana o ba wowdirde nam wowa fewde debbo nam ya alufu ha wowa debbo nam famido no moji nam waja'ala bainakum Allah badi hakkun mon onon fof dendangal ma baddatan gilli wara hamatana jurum sa yidi neddo de so yalti e ma nam Allah badi mana jurum a yidamo nam jurmo damu biye nam a yidat dum tan farso no wayni so ha ngamini wurda yidam nam fo biya re ka kangar faru burta fodem burta ni mana yiddem saka non so tawi mana o reewdalo nafi yi dum kay haltaaki badde non Allah badin dani ko ha gilli wa wadde ay njurum dir wa wadde so Allah tagi ni nyimbe fon tagir baba adam ni njurum heewata dewondiral heewata noddondiral heewata ay goto wondira ay god wana mere addani Allah wadde no wadini subhanahu wa ta'ala o yimo wadiri gore mu fo jibina goddo on ha njurum wa wonde hakku mon ha mana yurmede Allah wa wonde don baade hakku mo don fi zalika ni ko janta do ko la ayatin dalillaji ne gomin wonande yimbe tafakkaruna bene tasko wuli Allah de subhanahu wa ta'ala do na Allah bi sadida andudum yow ko gollato ko ganda dum do gollowo dum kanko woni Allah fami do no moji mo sami jumna Allah foti wade kanko no foti sifrade sa rena ka jattudi na fami do no moji jomiraade wo min ayatihi ene jiyay kawiseje Allah fami do no moji lafu o lulu ndiri alwaati wa min ayatihi najay ka wisajal khalqu samawati takdi asmanuji wal ardi takdi laydele de wa ikhtilafu allah kanko lutunduri ersinatikum demde modon wadi beedo ko arabebe wadi beedo ko ajami yankobe famidi o wadi wobbe lohotobe do fu ko allah wadi ndani famido no moji tagi on famide mana gananda horema badi on kinde jalnakum shu'uban wa qabaila ta'arafu dinon in akramakum indallahi atakaakum nami do no moji Allah wadi mi wadi on kinde wadi en manan gadan da horema kinde ha ba won famide andundirde ba won kullundirde ba won manan gadan da horema famundirde fami ikhtilafu lutundiri sinatikum demde modon wa alwanikum olutundiri balli modon sirni manan gadan da horema badiji modon min bayadin wa sawadin wa ghayrihima wa antum awladu rajulin wahidin wa mar'atin wahidatin wadi beedo ko ranebe wadi be manan ko wadebe wadi beedo ko balebe wadi goddum e goddum e ko nandi hen waddini mo wadde dum do fofde ba won manan gadan da horema ko no wi ni tan fami te kadi onon fof gimi non koy gorko gor gimi non koy debbo gor te Allah wadi don dani nda wodo ko kawdi dun fi nam fami don no moji nam inna fi zalika woni ko jangta do ko nam la ayatin dalillaji kolloji katande Allah tawdo nam lil alamin wanande binde de nam fami de ko dum hakillaji en nam ganda mana ko jubi gandal nam fami dum do ti odo bado ni nam mana ko Allah Naam. Wa min ayatihi ene kawiseje makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala manamukum doyli mon Naam. Leedi jamma Naam. Jamma so atana ngo ngadda Naam.
jamma so ari tan angongat salir mun ka danto be badi yimbe nyalawbe be lelo rabbe tamba be njidda dano be baawa kono jamma so ari tan so mbi bub ko be dani doko Allah watta dani ka kawi sey Allah subhanahu wa ta'ala amido no moji min ayati ina jay kawi sey makko bana mu kum doylu mun bin leedi jamma ni wanna haari nyalawma foftere mana nyalawma yaadi mana dabbu hidabere وابتغاء حكم دابول مون نيالاو من فضله ما لا يبرل مك فيلتا مون فيلتا غول مون دابوي دي مانا غور في ذلك وني كو جانتا دو لا ايات ودليل ككاوي سيج نيغومي مون اند ييمبي يسمعون ننانا كون نانغول ووندو دي تسكويا مانا غان دا هاي فامدي ومن اياته اني كاوي سيج الله يريكم كما هولا اون البرق ماجلي خوفا sabi kulul wonande mana ganda hor ma danniibe koyna mana jam kon iwode wadama'an daminaade mana tobo ko Allah hollata on wo yunazzilu Allah ne jippina minas samaa'i murade asman ma andiyam ko yuhyi bihi wurtinira dam diyam al arda leedi ba'da mauti ha ciagal mayde di ciagal yorde di belani watta funnudi kon mi baawana funnudi ndir yornode fami don no moji na fi zalika woni ko hala la ayatin ko tindi e dalil do min wonande yimbe ya luna nah. ene tesko nam jomeraado yu min ayatihi nah. ene jiyaay kaawi se jalla allan halta kaawi se nah. anta guma samaa'u maade darro asmaano asmaano darima wal ardu elaydi di nah. darni asmaan nah. darni ani do darni dum nah. fuddi wadde asmaan nah. chagalu maaro jukiti leydi nah. ruti maana ganna o timminu asmaano nah. wal ardu elaydi di bi amrihi ko e yamiroode makko ko muyaane makko tan ala chaldi ay goto meeda yidi meeda wiide mi yi saldu asmaan o o ndu ndeko dido chaldi jaggi asmaan asmaano ala chaldi Allah tan maana ko muyaane mum won tan wana ganda odo ko Allah subhanahu ko kawi saaji Allah nam min ayati ne jay kawi saaji Allah nam taguma samaa'u nam ni asmaan o nam wal ardu nam leedi ndi bi amrihi nam muyaade makko aldaay chaldi nam sumarefti idha da'akum nam so tawi maana Allah nuddi on nam da'watan nuddande min al ardi imuraade e ndir leedi odon gone goble mo odon gubba nam on maayi ko boy odon leedi nam tawi on nuddi on nam nuddi asrafi du yo wuttu nam ta'ala du mundu nam bele yimbe ne jalta gabriji he ngara hankari goor fof nyaawe goor fof hokke maana talki baraaji golle mum iza antum deke yo onon yimbe be khurajuna la takhurujuna onon nata e goble modon e noddango wotor maana yeltini onon fof ko ka isa jalla subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi ta'ala ene jiya maana ngananda har may ka isa jalla subhanahu wa ta'ala walahu ina wodde mum man ben fis samawati wombe to kamuji to asmanuji wal ardi wombe to leyden milkan wa khalgan wa abidan wa jiyal ko tago maana ko maccube fof ko maccube makko kam ba subhanahu wa ta'ala kullun kala lahu wonande Allah ni tuna ko dofti Allah munjida ko dofti Allah subhanahu wa ta'ala de won non kala ko Allah muyema ko wadata Allah wiya jibini ka jibintedo awiyata min miida jibinede Allah wiya wurka gurowa awiyata min bodiide maide Isa yidi maide amaita so Allah adiye hen saha neddo yaha wiide wartade o wada recce bobule dane makko o immo dow o welta o tawedo no wuri so Allah yimirana yamay no jidda fo bada maayata famido no moddi adiye atinani tan hen saha neddo ne yaha ma Allah yimiri yo mayo maya hawmani o holno mayri minen dadino jonjoni minen baddani jonjoni wala dum do ko fatani warde neddo tangom ko wadi o mayi Allah wiya neddo mayi ko ko mayata wadde neddo fo ko dofti Allah so Allah wiya nyaw a nyawat fami so Allah wiya gaño a gaño nyanda Allah wiya mayde kama yo wadde neddo fo ko ko dofti Allah ami do no moji kullun kala kala dum wonande Allah subhanahu wa ta'ala ani tun dum do wona jumbe tande ay hefere kefero kala ko Allah yide makko ko muyya makko ko ko wonata ko ko wodata hay wasde bo gonginalande de wona kanko non sadi ala ko Allah muyyanani mo majjere ko bone ko ko rewimo giro so arde aduna bone ko ko rewimo mi do no moji kullun kala kala lahu wanandemo ani tuna dofti be kanko Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ko Allah woni on fami do no moji de yo ami don no moji walladhi ko Allah woni on yabda'ul khalqa fuddo tago go fuddo tago yimbe ma yu'iduhu chagal dum mana o rutti rutti mana tago go chagal halkede huwa Allah hawanu alayhi ene buri mana newade e makko artirde tago go e lawol gadi ngol
Nam. Awari hunde. Meda yede meda wadede. Jonjon tan wodi feewi moddi darima. Aitti artirde de kay uri webde e fuddude de gila wanan hay bat. Jon kamne wonno ko ko iwi tan ada watta. Uri webde kay ara robbi nyamne pani do en. Fewnunu de gila adana. Burno musde e sansude hen hunde. Nam. Ami donu moddi. Onde? Nam. Raye jay. Bunayi. Nam. O wi ma e hema bingelam kanko mana lugu mana mo halde bi ko ha joni intaku ko tawi latima misqala habatin ko golluda gollel mojjel ko balla gollel bondil ko kala no gel foti famdude intaku so tawi latima misqalu habatin foti ko e gabbel gawri balla gabbel leydi min khardalino kordul fatakun lato yima fi saharatin woni koy dow hayre aw fi samawati wala woni dow asman aw fil ardi wala woni der leydi jeede biiri ko golluda ko gollel gotel golluda no gilo e famdudi ni ko tongel woni len leydi jeede biiri yaati bi halla ma alla artu ngel jango sa derbi ya salla alla nyawruma dum sa wadi ko moddi kala no foti famdudi e kala to wonoy woni ko asman jeede biiri woni koy leydi len jeede biiri woni koy dewlo e diido kala to way wonde jango sa dirima yeso Allah ma Allah addoy dum majjirta Allah bima ko dum non badda wa hasbirma dum sa wadi gollel bongel kala no gel foti famdude hay sino foti koy gabbel leydi famdude woni koy les leydi jeedi bi walla wedi ma fayido asman jango sa dirima yeso Allah kala to way wonoyde ma Allah ballo adde ko dum non banoda wa hasbirma dum abuna yehe ma bingelam intago so tawi latima naha aygel do gollel gel badda intago so tawi gel latima min qalu habatin gel foti ko e gabbel min khadali mana e hordol atakun lato do fi lato yima isa kharati woni ko e do haire fi samawati wala to do kamuje fi ardi wala e do leydi ana ganna da hono to way wonde fo yaati bi allahumma al addu dum jam fa yuhasibu alayha kasbira do hen inna allaha allah ko ladifun allah ko ne wiru ene nawani allah yaltinoide gel gabbel kalto gel way wonde ladifun ne wani dum allah habirun allah ko kumpirido gabbel gel wonoy fof ya bunayi e hema bingelam akimi salata nimnu julde jul mojin julde ma wa amuru yamir bil ma'ruf e ko mojji wan ha hat ni munkare pankereji kala kare ko mojjani hat ko mojji yamir wasbir mun ala ma asabaka kala ko ini hemma kala ko hemma mundi fami do no mojji inna zalika ay ko jangta do ko ko kala ma mi do ko min azmin umuri do jak mana ko e pellitale pi kuuji fami do no mojji jomi non heddi wala tusair bingilam wala tusair ene sella wala tusair ene sella ko on woni jangin men wala tusair to mana on khaddaka koobe ma nasi wonande yimbe to ya mana e yimbe ada mana onya dane ada onya balabe to ko moni kinare to wannan bingelam laatu sa'ir to on khaddaka koobe mali nasi wonande yimbe laata mul wajhaka anum takabburan to on yeso ma ga yimbe be to an ko onje onyande wondude moni kinare foti ndanja ko jawdi foti ndanja ko gandal foti ndanja ko bijum bingu modja ko mbawda danja aduna fofu ko nawdi hen moni kinare wala to sa'ir woto amana wala to sa'ir woto on mana khaddaka mana koobe ma nasu wonande yimbe wala tamshi wata ya fil ardi dawleedi marhan ada woni nyaajo ala woto wonnon sare ya dawleedi yaru no podda yaru ya yaadu ma normal basa yaada da nyaajara sanza yaadu taw ko nyaajo ala yida dum inna allah sibi allah la yuhibbu yida kullu mukhtalin kala mawnikinido fakhurin basoto do yimbe min deni min burmado min danmado min de ko so wanani min dum don ala wato won non ko waso yimbe be me berji kala hankadin ciano ko waso don fami ko won non e tegeta ko kalta ko gonga ma an der to der ma wodani de ko gonga ma an wana yewtudu gonda ni an sabi seeda kamara yewtu gonda ko yewtude yimbe tan ko yewta aduna tan ala fijade jal ko ko gonga ma to der ma an rentu dum fami don moji Allah Allah la yuhibbu Allah wa najiddu la mukhtarin kalamana mawnikin to fakhurin basotode yimbe waqasid Allah wi mana ya hakindo fi mashika ya duma sada yaha woto henyo ha burta woto lel ha burta kadi yebbi leddi se waqasid hakindo fi mashika mana ya duma waqadud uyma ya lesdin min sawtika sawtuma sada hala woto wullo dole woto haldu se sa yimbe nanata fondu danema
inda ankara al aswat ay ko buri bonde e sawtuji la sawtul hamiri na ganda har mako sawtu babba na sawtu babba hala me qur'an boni ni fi famido no moji na adano ko jikitali wattande mara ko kaachaji famido no moji alam tara mala ayyani anda an kaldeto juldu kala bawdu wonde annallahu wonde allah sahhar lakum o eltani on ma fi samawati ko woni to do asmanujuto hol ko woni ton woni ton ko nangi woni ton ko lewdu woni ton ko kode dum do fo allah eltani on ha mbawon naftorade kono won mo anda ko den naf aha kono wonandi ko den naf wonbe ganna non ko den naf wonbe ganduda ko kode ran be fewni be aduna he kaldo be goni ko re be kutorto nange non ala mo nafani nam sona mo famani nam baade ko kanyum jirta nyalo lewru ke ala mo nafani nam wombe ganda non ko den nafa ko dum do fo ko Allah eltan yon nam tara annallah dela anda an kalde te wonde Allah sakhara lakum Allah eltan yon ma fi samawati ko woni asmanuji ma fi ardi ko woni layder ami do no moji ko woni layder ko non ko besnoji e chali mana e dabeje raba do do puccu puccu burma dole Allah eltan ma puccu wadan ma ko jidda ko garta kuma te burma dole so fetin petal ko har ba heddare hen doko Allah yeltan ma dum mayo naata hen adi yino nana hen lanama nana hen goddum e goddum jaha tacca jaha hajuma adani ke dum hejjara en doko Allah yeltan ne do ndiyam nam o to murtu do deej ne do waawu hundurde hajuma dum jaltina hen lidde faami do numoji Allah yeltan ma besnoji ha baawa hundurde hajuma fu batte hakkilaji ko Allah wadani yonko faami do numoji min al ardi fi o ma fi al ardi ko ne lay dele wa asbara alla ya nyani on o timminani aleikum e do mon ni ama hu nemaji makko zahiratan peji hen alla fenyinani on fondi terde modon ko nema alla subhanahu wa ta'ala alla no wado waddema ka tukko hodo ala yaaro juure koyde alla no wado waddema nyamirta ko hunuko sada nyama wana hokkani ma pedeli hokkani ma jum fami do no moji no wono met hamno musa kono Allah wadanani wonon dum ko majjara Allah ma annen badde rew Allah den to da Allah subhanahu wa ta'ala Allah bi wa asbara wa yanyi utimmini alaykum e do modon ni'amahu neema makko zahiratan ku feñi hen ko kalden do ko ko dimana terde ma fonde ni matagoma wa batinatan e ko suudi kala fof Allah fewanan ma minan nasi kono ene yimbe makka man yujadilu mo ene dugde fillahi to bangi Allah bi ghairi ilmin ko alda e gandal wala hudan wana nelado ne addi pewal wala kitabin wana deftere munirin mana nurdinade de ganduda jippi ko da Allah subhanahu wa ta'ala taqlidi acca kanko ko medinido wa iza qila su taymana wiyama ba wonande ba tabi'u ndewoye ma anzalallahu ala jipin ko qaluna na biya kambe heferebe bal dacuka minen kay natabi'u min ndewoyta ma wajadna ko min tawi alayhi mudum aba ana babe dabi amen jomirado subhanahu wa ta'ala biya alla onon kam ndewoye o do alla subhanahu wa ta'ala ndewe ko alla jipin ko bi ala ko minen min dawata Allah biyete do di ala minen koy ko min tay babera min dew ko dum tan min dewat tabi minen ko babera min dewat min tay ko babera ben ken badani min tay ko be dewa dum do minen ho don tan min dewat alu bi ke bito bi mi bal daccu minen min dewata ko bi don ko na tabi o minen kay min dewata ma wajadna e ko min tawi alayhi mudum aba ana babera bi amen ala taala jo mirade hebito bi ayattabi'unahu mele be dawad wabira mabbe ko dewnoko walaw kana haysuno latinum ash-shaytanu shaydan yad'uuhum ina noddabi ila azabi as-sa'ir fewde goldo jeem be dawar ko wabira mabbe ko dewnoko haysuno ko wabira mabbe dewnoko noddar yimbe ko fewdo jeengol be dawad dum wa salaay be dewlu sadaqallahu walal azim banaga rasul karim wa nahala radhika min ash-shahidin wa bihi mu'minun wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim wa tihi salatal fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا اسيرا الا يسرته
ولا مظلوما إلا نصرته ولا محتسبا إلا وفقته ولا مجاهدا في سبيلك إلا رددته سالما غالما ولا حاجة منا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم لا تردنا خائبين ولا من رحمتك مطرودين ولا من جودك وكرمك محرومين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يظل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بإبادك فتنة فقبضنا إليك غير مفتونين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله منا